bandiraɓe yeewiyankoɓe ayago haalirde mo Pindi TV jaam Allah waale moon min garti kadi no min gowi wadde kala saaha hande ko 18 colte walla février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko adi ɗum en jetti jomiraɗo joom bawɗe mbaɗonde weela en welira en juulen nelaɗo makko Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en mbi kala to neɗɗo wawi wonde e to woniri kala en calmini ɗum en juurima non ñaagui ɗum yaafuya eɗen gondi noon mo kewɗen wondude kala saaha kono Aissata Ndiaye jaam walema jambolo machallah Salamata Dia ko bismade salminde hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi wonɓe caggal leydi ko wiide won tan no subaka foof roɓɓindu jaydeli moɗon kala ko kewi jaydel li so Allah lamɗo jaaɓi mon dañ ɗum ko joni joni wonta ko noon tigui Aissata Ndiaye kodde hande jaydeji holko pinira eyyi jaydeli ɗi noon hande gaddi ko jeeya e jillu gardiɗo leydi meɗen Sénégal toon to diwan mo Mauritanie kono kadi ɓe garti e wargo ganduɗa woodi toon to diwan mo Louga ganduɗa tan ko cukalel walla mbiyen ko almudel barangel toon to diwan mo Louga men ketto ɗum joni joni tigui rigui wadde udditen jaydeji puɗɗorɗen jayde Le Soleil noon tigui Salamata Dia Le Soleil uddita damal ngal Le Soleil noon hande waɗi ko natal gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ɗum noon e jillu makko waɗi toon to diwan mo Nouakchott ɓe mbi tan hakkude Dakar e Nouakchott kay ma dañ ko ganduɗa yete ko weeɓi walla ma hakkude mabɓe ɓuura weɓde ko ɗum woni ko ganduɗa yete hande jayde Le Soleil addi ɗum hakkude Dakar tan e ɗo ɗo ganduɗa woni Nouakchott no jogori ɓurde tidde ha ɓe ganduɗa woni banggueji ɗiɗi ɗi foof ma jewte gueɗe kewɗe nande nder jayde Le Soleil ko ganduɗa goɗɗum kay yillitama kadi walla tan ma yewtude woni tan ko faye liggueyaji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal fayi tan e ko wayno aéroport mo AIBD e ko way noon ɗiɗon liggueyaji noon ɓe mbi tan ɗo joni ɓe gummitima hen nane nder jayde ndeɗo Belgique noon waɗi e nder leydi meɗen Sénégal ko tolni milliarduji 15 faadi tan e banggal ndema ɗum noon nande nder jayde Le Soleil noon tigui Aissata Ndiaye jaɓaɗen jayde Las hande noon kañumne arti e banggal deƴƴere ganduɗa ete jewtidama e mo ganduɗa kañum woni Halifa Sall ande ɗon deƴƴere noon ɓe mbi tan ko holko saabi Halifa Sall guila nden ha joni wiyani haydara kono tan ko deƴƴi ko ɓuuri hewde ɗum noon ko namdal ganduɗa nene nder jayde Las goɗɗum kay ko ganduɗa nene nder jayde Las ha joni woni namdal Bamba Kassé gonɗo secrétaire général mo Synpics mana tan ardiɓe ko faye journaliste uji o wi tan beele gardiɗo APS o won gonɗo caggal muɗum ina tan duña ɗum walla ne waɗa ɗum protégé saabi ɗum noon ko gueɗe ganduɗa ɓe ƴewtidima ɗum toon yiyete ha joni tan gueɗe goɗɗe gonɗe nder jayde Las ko guel ɗo cukalel kay cankiguel toon to diwan mo Louga ɓe mbi tan ɓe sikka ko joguinoɗomo wari mo goɗɗum kadi ko principal biyeteɗo Sadio Ka Mbodj gonnoɗo principal tan mo Sem Ousmane Ngom kanko noon guila dimanche ha joni o fawaka hitere ko noon tigui Aissata Ndiaye holko Vox Populi addi goɗɗo kay mo fawano ka hitere ha yita woni ɓi Mam Major mam noon tigui woni ɓi tan omo ganduɗa kañum woni Mam Makhtar Gueye kanko Mam Makhtar Gueye noon o wi tan ko e dow ɓiko fawama kay ko ganduɗa yete yoɗani hay lawol gotol ɗum noon waɗi ɗum ko daɗi beete ko wayni maɓe gummo hen saabu ɓiko wona noyi juuɗe ganduɗa yette koye yidde muɗum kono kay ko wana sago mum nanguno ɗum saabi noon ɓe mbaɗi ɓe nawimo ko e banggal gynécologue ngel ma ha tan ngel ƴewte saabu wi tan ko nguru ɓiko koko tunmina ha tunni goɗɗum kay ko omo ganduɗa ko kanko woni almudel barangel ngel kanko almudowo noon wara ko toon to walla tan wiye o sanki ko toon to diwan mo Louga kono noon ɓe mbi ko autopsie o nana waɗe ma hollit holko saabi ngel ɗo cukalel sanki beele ko piire walla tan ko baɗe goɗɗe ɗe ganduɗa yette ko ɗum saabi o sanki
ko noon tigi Aissane Ndiaye wadde haalan amen ko jaynde enquête addi joinde enquête ha joni tan arti koye hakkude hande manji natal Karim Wade e natal tan mo ganda kañum woni Khalifa Sall ɗe ɗon nate ɗiɗe noon goni hen ɓe mbi tan ɓe ganda kamɓe goni Khalifa Sall e tan o mo ganda kanko woni Karim Wade ɗo joni ɓe cohli tigui tottitede ko wiyete tan droit ji mabɓe saabu yete nde taggal nde ganda ɓe pawanoma juuɗe wonko ganda tettanoma e mabɓe aɓen jooɗi noon aɓe ketti beele maɓe kepta ɗum walla goɗɗo mo ganda kay nane hakkude wiyade lawol ha joni kañumne ko Thione Seck ndeni ha joni nder jayde enquête kanko Thione Seck noon ɓe mbi tan ko 23 lewru mars o foti kadi ruttade huccodirde tan e ɓe ganda kamɓe goni daɗiɓe e enquête battenoɗo ha joni tan ɓe garti e maître coranique ko walla mbiyen jangguinowo ɓurana oɗo mo ganda ko kañum jofa feɗeli ɗo joni noon kanko wiyete ko Abdoulaye Cissé kanko Abdoulaye Cissé noon ko kanko tan sikka ko kanko wari ngel ɗo cukalel nototo ngel inde Abdoulaye Camara. Allah jarama Aissane Ndiaye jabanen jayde l'observateur ha joni tan arti koye Mame Makhtar Gueye e wiide tan Mame Makhtar Gueye kañum kay ɗo joni joopi peɗeli walla tan sikki tigui police o mataw wonko joganimo ha saabi ɓe jetti inde ɓiiko ɓe tunwini ɗum ha tunwi kono kanko kay o woppirta noon ma laɓɓin ha laaɓa saabu ɓiiko o wonno koye juuɗe galle yetteteɓe faal toon to diwan mo ganduɗa ko ɗo e nder Dakar woni ha saabini ɓeɗon gaddi hen kamɓene konngudi mumen saabu daɗiɓe namde maɓe kamɓe ɓen ɓe ganda ko ɗon sukaɓe tawa ha joni tan ɓe ganda cankinoma kay ɗo e stade mo Mbour ganda haare wannode toon ha woni hen hewɓe walla jeetato ɓe ganda mbasino hen pittali mumen ɓe mbi tan ko ha joni ala hay goto mo ganda fawama jungo ha joni kay ko ganduɗa yete fawama juuɗe woni tan ko faye leɗɗe jareteɗe pawanode ɗo juuɗe ɗum ɗon noon ɓe mbi ko kamɓe jayde l'observateur ɓe mbaɗi hen losko mango ko ganduɗa yete banggal gartam ne wawi addu ɗum kono kadi caɗele son guddi udditi l'observateur mon taw ɗum nderete kono noon tigui jabanen jayde le quotidien le quotidien ari hande koko ganduɗa ko kañum woni e liggeyaji ɗi PSE watta ɗum noon banque africaine de développement kañum waɗi hen yete losko walla mbiyen aɓen ɗo e nder Dakar gam wadde hen losko e ƴewde liggeyaji ɗiɗon holɗo tolni ɗo joni noon won tan nelaɓe ɓe ganda gari ɗo e nder leydi meɗen gam tan ƴewtade woɗɓe ɓe ganda jewtima banggal gongal ko Bamba Kassé kañum tan biɗo ko faye APS ine foti ƴewtede saabu guila nden ha joni ala ko halluji mbawi hen te caɗele nan toon duumi ha woro ɗum ɗon noon woni konngudi ganda o addi ɗum kanko Bamba Kassé wonɓe ñolank noon kamɓe ɓe mbi ko aɓene tan paada ɗum ko ganda ko kañum woni ɓe totte autorisation nane nder jayde quotidien le quotidien kono noon tigui wadde gasniren jayde stade uddata damal ngal hande gareten tan ko 8e de finale mo ganduɗa ina waɗa toon on 8e de finale noon hakkude Dortmund e Paris Saint-Germain ɗum ɗon noon ɗo joni woni tan yette namdal ngal kanko mo ganda kanko woni Mbappé ɗo joni foti hujjite tan e Haaland ɗum ɗon noon woni ko ganda yette ɗo joni aɓeni paɗa ɗum kamɓe Idrissa Gana Gueye en match mabɓe oɗon noon ɗo joni mataw tan ina uddi koye mabɓe ko ɗum woni ko sikka ko saabu ko match mawɗo wonata hakkude mabɓe ha joni Atlético kañum nene foti huccodirde e Liverpool mo Sadio Mané ɗum noon woni ko ganda nene jayde stade coftal bali ganda uddata roɓindu jaydele meɗen Allah jarama Aissane Ndiaye roɓindo jayde ndi waɗi fayida hol divers gonɗo hen eyi noon tigui Salamata Dia ko tan wiide hande banggal divers mataw tan haalata ko e ko ganduɗa kañum woni guel ɗo cukalel mataw barangel ɗo e diwan mo Louga Abdoulaye Camara ganda wasi fittandu muɗum ɗum ɗon noon woni ko hawni Salamata saabu cukalel ganda dañi tan ko walla tolni ko duuɓi 13
sappo ha sappo e joyi ɗum ɗon ko cukalon hande so batti nawede ngam daña tan ko ganda woni gandal batti warede ine hamni seeɗa ɗum ɗon noon hande ko ɗum wonata divers meɗen saabu ine heewi hande beele ko koreji ɗi beele koye jignaɓe ɓe hay goto anda beele koye sernaɓe hay goto anda saabu wondude sukaɓe weeɓani so neɗɗo jibini min gandumi hen ko so neɗɗo jibini tawde yeehi ha baral watti wadde ko way noon so neɗɗo jibini yo jogo ɓiyum sene janggoya yo janggoy kono yo jippo arta e juuɗe muɗum wona e rende ɗum saabu so yeehi hande ha ñande fo ma nan cukalel barangel to walla fiyama ha rafa ɗum ɗon ne hawnima ko noon tigui Aissata Ndiaye sa ƴeewi hanki tan eɗen kalatno ko way noon en pini kadi en nani kadi ko way noon ɓeydima hen wadde hulɓinima no fewi ma hulɓin panaji ɗi nawde sukaɓe mumen to duuɗe alhurana to kadi beele ma sukaɓeɓe so tawi ɗum ɗon waɗani ma jangde nde rew lawol kadi est ce que ceerno ene foti fiide almudu mum ha wargo heeƴa hen beele piile ɗe ko kañumen poti ƴewtede walla ko gonka sernaɓeɓe mi anda foti ƴewtede walla won moltiɓe e nder mabɓe taw ko innitortoɓe ɗum ɗon taw gona ɗum ɗon ko ganduɗa koko foti ƴewtede te ko kuule ɗe ganduɗa ko musɗe teddude pour ƴettude pawe e kala barɗo ƴeewe holno ñawirte beele ɗum ɗo usto saabu boneji ɗi keewi Aissata Ndiaye noon tigui boneji ɗi keewi Salamata Dia heddi hen tan ko laamu daro hen no hannirta ni no mbiɗa ni kuule pawe dow mabɓe ha ganda a yetti ko wayni so neɗɗo waɗi ɗum goɗɗo wonta wattude ɗum walla banggal piile saabu piggal Salamata sona ko bonni ala ko fewdata ko puntodiral rokkanima foof woni piile hokkanma jangowo noon wiyetake fiyetake kono piggal mo ganduɗa addata ko baral ene hamni no fewi ko noon tigui Allah jarama Aissata Ndiaye ne wayno roɓino men jayndeji ari ha ɗo en jaggodiren aaji kadi ha janggo so Allah jaaɓi e jaɓɓal kesal on jarama